bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe rewindiɓe RFI fulfulde e hettotoɓe yewtere moon firto kumpiti pene on calminama inde on manama e jettode en garti e ndeɗo yontere famminde on toɓɓere hesere jaaɗen ko toon to Côte d'Ivoire o saaha no pamirɗen walla ni no gandirɗen leeɗe kewɗe e nder Abidjan ene ngakkira ndiyam walla ni ndiyam laaɓɗam wangotoɓe e dow médiaji renduɗi kuutirima ndeɗon ngakkene walla ndeɗon saɗede ɓe mbawi hen moƴƴinde yogue e vidéo ji tawni ko vidéo ji walla natti ɗe ganduɗa ko guittade e gonka mumen mbayla mahlita gartiraɓe yogue ɓen mbi ko robinet ji ɗi jaltinta ndiyam kono ɗi batti jaltinde kosam eɓe jalkita eɓe tooña laamu Côte d'Ivoire eɓe mbiya Alassane Ouattara ina foori wawani rokkude ɓesgu mum ndiyam kono kam wawi rokkude ɓesgu mum kosam ɗin robinet ji so tawi en jii ndiyam ɗam yaltata ni aɗam fuuri seeɗa walla ni aɗam ranni ɗiɓe nandude kosam kono ni wona kosam yaltata e robinet ji ɗi saabu ɗum wonata hunde hawnide on vidéo e hoore muɗum wona to Côte d'Ivoire moƴƴina koto Nigéria ɗum wonno guila hitande yawtude hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi to oɗon nokku biyeteɗo lekki to woni koye nder Lagos worgo hilnangue leydi Nigéria robinet ji ɗi ɗon yiyanomo ni ko produit ji kewɗi bonɗi ko wiyete chimique ko kañumen jilli e ndiyam ɗam ha wawi waylude goobu ndiyam ɗam ɗeɓe furɗude seeɗa ko on vidéo noon ɓe ƴettiti ɓe gartiri ɗum e ndeɗo yontere walla ni ndeɗo hitande hikka ɓe nawi ɗum to Côte d'Ivoire gam ni wiide Côte d'Ivoire robinet ji mum wonti yaltinde kosam taw wona hunde bandiraɓe sehilaɓe ko e ndeɗo toɓɓere oɗo fannu gartuɗen e ndeɗo yontere to banggue fettude kuppite pene ha joni e banggue jenɗe moɗon wajuji moon e ko nandi hen e rewidade RFI fulfulde oɗon ñaaga nan ko poton jenɗe moon on jarama.